togol o jaamaro jiɗɗo leñol mum jiɗɗo banuru men golluɗo ko tiiɗi e nder famille mum baɗɗo ko mawni e diwan ndendori e diwan e ndendori e diwan ndendori fof ha yetti kala ɗo gonnoɗo tellinoɗo e aéroport Congo so Brazzaville so Pointe-Noire ha yetti ambassade mo Sénégal e consul général mo wonno golluɗo hen ko tiiɗi sababu yidde hoormi yidde leydi mum kono yidde Macky Sall jiɗa e hunde keɓade Allah noon waɗi mawɗo leydi ndi président de la République Alaji Macky Sall hokki ɗum leydi ndi ƴettimo consul général fawimo Pointe-Noire yo jooɗono ɗon diplomatie sénégalaise Allah noon nawtimo enen beela Allah mawɗo leydi ndi président de la République kala ko fonno waɗade hen oɗon gandino yaari kono yonanimo nde min gari nde min kalani noon duttogol baydi kan tawa mo ara e région he goɗɗo yonanimo e ɗum so wona arde o yettina duwa o yiya famille o yiya bandiraɓe o yiya endam ɗam o yiya seremɓe ɓe o yiya hilifaɓe ɓe o yiya fofof o duwno ɗumen o duwodiri e muɗumen caggal délégation mo nello e ko fonno waɗde hen ko famille o haalata ɗum joni noon kanko président de la république o ari ɗo omon ɗo jooɗi omo arde ministre de l'intérieur Abdoulaye Daouda Diallo nanɗo jooɗi omo ardi e madame le ministre de l'élevage Aminata Mbengue Ndiaye nanɗo jooɗi omo ardi le ministre des infrastructures Mansour Elimane Kane le ministre de l'artisanat Mamadou Talla e wondude président conseil départemental mo Ranérou wondude kala wonɓe diwan présidence ɓe liggotono tuggude conseiller ministre conseiller ambassadeur itinérant kamɓe fof ɓe gari ɓe garde makko ɓen ɗo jooɗi taw ko jeeyaɓe diwan men e député ji Mamadou Sadio Diallo Samba Koyta nanɗo wondude Harouna Moussa Dia nanɗo jooɗi e Oumar Demba Ba ko ministre jogui diplomatie wondude Zahra Iyane Thiam nanɗo ministre conseiller Abdoulaye Sali Sall conseiller personnel eɓe mbimi on ɓe fof e ko yaade makko e sefe makko e ko gari garde mawɗo leydi lemirira ni mbaɗiren noon Bassirou so mawɗo leydi ari o bismo ɗum e inde commune. Assalamu aleykum bandiraɓe eɗen yettude Allah e nelaɗo muɗum maayde de ne muusi ko basal mimi maayde ne muusi ko basal kono mayrede hono baydi kan heeɓani en yii fof en nani fof hono ustare wani laani e nguuɗo cubabu en goyide kono jetten Allah Allah juumata kala ko jiiɗa Allah waɗi ene moƴƴi minen noon région de Matam département de Kanel Ndendori amin jetta Allah amin jettuma président yo Allah rutte moƴƴere garɗa ko duwade ko min duwante taw gasama ka duwanteɗo ñande sankare nde waɗi fayi ñalawma hande o a yeedani a deeɗani ñande o adda ɗo kala moƴƴo jonɗoma ari ɗo ministre Mamadou Talla minen mum gondi guila subaka ha nangi musi ɗo e galle he kala ko fonno waɗede hen kala ko fonno haalede hen o waɗi o haali e yaadudemo e Farba Ngom e Abdoulaye Sali Sall donc an ɗum tan e yonannode de ɗum tan e yonanno kawam kono ɗum fof yonanima mi yiɗa ko ma gara nani ede bandiraɓe Ndendori naaɓe wonko Allah hokki on kadi jetti hen Allah ko foti e président de la république daña ustare ara nden ɗon ustare nde ɗum ko yettude Allah président min jettima min duwani mama min duwani mama baydi ko sehilma baydi ko guiɗoma baydi komo liggodirɗa ñande ɗomata baydi conseil général ko gouvernance Matam yimɓe fof ɗo jooɗi nde ha heddi ɗum mbiɗa mi waɗi baydi kan conseil général yimɓe fof belti hen fof ɓe kelle
kono neɗɗo andi tan koko yiɗi ko kono Allah waɗata ko kañum tan andi min ɗeltani mama noon kawam so président o ɓenni min komi kawma a meeɗani wiidemi ilen wiidemi mi meeɗani wiidemi Basiru ko kala ko neɗɗo wawi hen komi ka Allah tan wawi yoɓdema yo Allah yoɓe moƴƴere an andi ko jiɗɗa tawa ene wonde e nafoore ma yo Allah waɗe assalamu jarama Alaji Basiru Doroli maire commune Macky Sall yettina duwaw e famille o e leñol ngol e diwan o e Fouta konngol makko arɓe ɗo gila nde sunal nde kewi mi ari hannde ardude e délégation limaɗo ɗo joni rendude e mon ko Allah waɗi ko jaɓanɗen mo ɗum ne sabu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun kala gurɗo ma rutto e jomum ɓaydi nde nouvelle o yette men wonino ko betti en no feewi no feewi no feewi ko Dubai ɗum tawi kam jamma noddami toon e ɗum waɗi jahlumi taw on taha mboɗo heeɓi Ousmane amin jooɗodi audience timmani e balɗe tati balɗe ɗiɗi noddi kam ɓe kalni kam kabaro nodditmomi suusano ni hay noddidde par ce que min mi andani woodi walla woodani kono noddumi mbiyomo juulo mi woni noddumi farwa temmi ɗum o waɗi kam confirmé information on tawa juste ne kewi mi nani délégation kono gila ñande hen mi wiɓe son jettima ndendori gandi ɗon bandiraɓe foof minne mi yarama neɗɗo moƴƴo mi yarama sehil mi yarama miñiraɗo tedduɗo tinni noon ko Pointe Noire min gandodiri ɓe ɓurne Pointe Noire darnude parti o kanko Kalidou Waɗe en Alassane Thimbo en e joɗinoɓe Pointe Noire fof e Congo fof no mbaɗi ɗon ɗum partout Ouagadougou Arona Dia en France naaɓe Diariba en Mamadou Talla en partout Amérique oɗo yiya ɗo responsable Mamadou Dia mo Columbus Talla Dafen France Lay Sall to Gabon partout no darorino ɗon ni noon ɓaydi darorino gila nde o naati o waɗi hen jawdi makko gila eɗen e opposition o waɗi hen doole makko o waɗi hen engagement timmuɗo te on saaha koye yiilade gonnoɗen ala no ko joɓirmi nanɗo so wona yettude ɗum tan e rendude hare nde gumminnomi saabu Sénégal e ɓamtare Sénégal ɓaydi kan mi renduno e ɓen ɗon kadi o meeɗa rottade caggal e engagement makko ɗum taki noon mbaɗa noon to ummima ɗo ko pertement mawɗo enen pertement mawɗo e leydi ndi sabu kanko joɗinino Sénégal o toppitade bandiraɓe men ɓe Pointe Noire en tant que consul général mi ari addude duwaw leydi ndi e duwaw laamu ngu faade e ɓesngu ngu faade e wuro ngo faade e diwan o noon kaw Basiru Doroli mboɗo yettuma e konngol ngol joftuɗa tant que maire de Ndendori o salmina Amadou Kane kanko woni mawnum sukaɓeɓe onon Baydi e Ousmane Kane o salminamo mboɗo yettamo Ousmane ne noon darori mawni ko darori ni koye haare o woni kankone gila nden
oɗo siftina on balɗe ɗiɗi min joddima haade ko kewi ko kewi oɗo salmina ceerno baro sall ceerno baro kam kañum wonanta en duwaw sen leydi oɗo salmina nene men ene julde an min jindiri joni e nder suudu ndu kanko e suddiɓe heddiɓe ɗo ɓe hono Diary Ndiaye e Aminata Tall amin duwono également Abdoulaye Kane e bandiraɓe rewɓe ɓe miñiraɓe ndendorinaɓe fof almameɓe ɓe e CRM ɓe oɗo salmina ceerno Salif Diallo e joomuro Elage Demba Ly dandi noon haala ka jarani kene juuta garalam kay tan ko sifa e no baydi darorino e men e ko wonno ɗo représenté kono neɗɗo fondirta e jomiraɗo sabu neɗɗo mo lelaki wona haydara ɗum tan gande tan ko Allah tan woni lamɗo Allah tan wawi non ñagoɗen yo Allah yurmomo yaafamo yo Allah harnumo aljanna juɗɗo moƴƴo jabbo yon ɓoye sakkanademo e donaɗum yo Allah lomtin Allah fawa junngo e ɓesgu ɗacci caggal heddi noon ko neɗɗo so rumtima yo taw heddi ɓeene ma jokkit anni o jokkita julfuɓe mbiyata kollere hakkundam e bayde hakkundam e galle o kono onon fof onon fof e moon hakkunde moon e ɓesgu ngu bayde ɗacci ballodir henen inchallah oɗo yetta bandiraɓe ɓe fof allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam. Merci beaucoup bandiraɓe on keɗima konngol famille o Amadou Kane rutata duwaw bandiraɓe ittinaɓe ɓe miñamen woɗɓe ɓe ngalaɓe ɗo on jibali Abou Kane caɓi wonde miraɓe mi wonimo mowiraɓe ete kadi gardi ɓe dokkimi fofof ɓe dokkimi ko teddi Allah noon bawɗo Allah noon mbaɗ ñaaƴol duwaw ngal gollata gowral ngal ɗo dongal taw kadi koye sunne farine ɓennonaɓe wonɗuɗo henno ɓe kay sernaɓe meɗen haye almumeɓe meɗen haye joom wuro rewɓe e worɓe sukaɓe e mawɓe kamɓe fof ɓe goppi golleji maɓɓe haljuji maɓɓe ko garit ɗo hen tertade koɗo moƴƴo teddu ɗum Allah teddini en arde e yimɓe muɗum hokkude duwaw sakkade oɗo miraɓe jaaɓe kamɓe fof ɓe jettama ɓe jarnama amin mbiyama toon kankone yo Allah yommo golle makko ala fof ko boni hen guila ɓaydi hen waɗi yettirɗum Allah o yandi ko jeesam goɗɗo fewnanimo ko min o fewnimo addimo ha ɗo henne kadi o fewnat ɗo henne kadi bandiraɓe moftima kanko oɗo jeeɗiɗo excellence monsieur le président de la république guila toon omo dari o way goo fof ko binoɓe minen wondunoɓe e baydi toon ɓe mbawi haltude ɗum e ɗum waɗi jokkodire Ousmane Mignam oɗo kalmi ɗum Ousmane jokkodire foti jokkodirde ɓe farba wom oɗo dareɗo en o jokkodire Ousmane kamɓe fof ɓe dari ɓe mbaɗi fadde maɓɓe hay darel mankani yo Allah yoɓɓe kamɓe fof noɓe poti koɓe mbaɗi konko ha Dakar ha Wourossogui ha ɗo hen ɗum fof waɗi jone ɓe gummi ɓe gari ha ɗo hen rendude meɗen oɗo sunna yo Allah yoɓɓe koɓe mbaɗi ko noon en mawni amen ene teddi amen baydi dalde min dongal so tawi min mbawi yoɓde walla min mbawa min ganda oɗo kam min endata wi wawde yoɓde ɗum ko waɗi ko Allah tan yoɓatam yo Allah yomma ko ɓenni ɗum ɗon ko e innam indi miñamlen ɓe e jinnaɓe rewɓe ɓe e yimɓe ɓe min guurdi ɗo e wuuro ɓe ene wonɗe saraji wuuro ɓe minen fof min duttima duwa o yo Allah windane baraji so windoro mum yo ñamande kadi ɗo yoɓa yo koyde moƴƴi kadi defte moɗon law e moɗon kala tan jiɗɗon faade ko noon kadi kala haaji moɗon moƴƴi on jarama tan minen kamɓe sukaɓe min mbawi ko darade
min ñaago sernaɓe e mawɓe fof nduwonoma minen min daro darde ma ko adi fof gila baydi yani an idi noddude min téléphone mbiɗa joni ni tawɗa min juula ha boyi mbattuɗen rappelé kalduɗen par ce que on saaha nde nodduɗa men nde famille o fof koko jahli famille o fof ronki yo famodir e koye mum e goɗɗo gon ɗo minen fof min jiiɓima jiiɓade nde noon arɓeɓe fof hankkadi guirɗe paari koye dow am ene ƴeewa won comportement jogotomi yimɓeɓe ene wawi fewnude ɗumen walla no wawi bonnude ɗumen Allah waɗi e nden yolde nodduɗa kam son excellence monsieur le président nodduɗa kam on saaha muñuɗa kam joguimi doole wawde wondude e bandamen holludemo yeeso yoɓe muñ minen fof min muñi yoɓe muñ ɗum noon ɗen doole ko an rokki men ɗum hamin jarnuma no feewi ɗon to ɗum ɓenni kala ko ittira toon ha faade ɗo président kala ko mbanduɗa hen yettima ummademo toon kanko e famille o fof ko an ƴetti ɗum en charge hay goto waɗani hen mbuɗu mum so wona rewnoɓe hen sehilaɓe makko e bandiraɓe makko ɓe wonduno rewnoɓe hen ene gari duwade ko heddi ko kono ko faati e famille o fof ɗum kam ko an ƴetti ɗum en charge vraiment amin beltinemama no feewi président to ɗum ummi toon nde o ari ha woyti Dakar darde ndereɗa hen nde min jii kadi avion kadi mbaɗɗa guila Dakar faade ga hentude e corbillard muɗum e kala frais mbaɗi hen vraiment yettima e enveloppe goɗɗo mo ganduɗa honorable député Farba Ngom addani min kañumne kala ko dokkunoɗamo yo yettini min o yettini min hamin jarnamo de passage vraiment kanko no darimi hen no feewi e dow konngol ma so ɗum ɓenni ɗum ɗo hamin mbawno wiide tan comme no yimɓe keewi wiide neɗɗo sahaji ene yaaha taw o sanko taw bandiwo en ene jaran ɗumen wadde hen million taw noon nde o sellani nde mbawa wadde hen hay ujunaje 4 an noon a waɗani ɗum par ce que balɗe ɗiɗi ko adi sankare baydi mbaɗɗa min recevoir dokkuɗa min audience e kala teddugal gongal hen e min e yimɓeɓe gonɗumni foof président ɗum ɗon majjata amen nane nder ɓerɗe amen ene heddi hen ngal ɗon teddugal min mbawi wi tan ko yo Allah teddini min jii ɗum ɗon e pat famnude tan président hankkadi ala komin mbawi wiide hay batte so wona wiidema a jarama kadi holludema kadi gondigal e amen gila fuɗɗode ha faade ñalawma hande o ko hesɗiɗira tan kadi holludema tan hankkadi ko hedde amen ko an tan min daronto min ngala moƴƴubo goɗɗo e nder politique walla goɗɗum hankkadi ko an woni mawɗo kala ko ganduɗa komin mbanma janggo e jaam ko mettuma walla ko wayi noon neɗɗo kam timmani hamin jittan wawa yettade min ganda mbaɗima ko musma kono wona ɗum woni fandare nde par ce que min mbaɗi ɗum tan min mbaɗi ko metti baydi kadi komin mbaɗi ɗum kadi min jamfima baydi ɗum noon e dow bandam en foof e ko wayi noon gande mbama wiide président Macky tan ko mbiyannoma guila ko ɓooyi ko ha fade ñalawma hande o ko moƴƴo ko mawnam hande ham waɗi représenté foof e banggue amen ene wawi no fotiri amen ni min mbawa haalde ɗum min mbawa haalde ɗum par ce que no fotiri ni mbaɗi sikki konnguli ɗi ene pamɗiri ɗum ɗon kono ko wiidema tan hestirinde e vraiment gondigal amen e ma kadi ha to haɗa haaɗi ha to sembe amen haaɗi minen mamin dara hen ndeɗon darde ko ɗum ɗon tan min mbawi wiide neɗɗo noon wawa wiide jumata kono paama président hayso ka nani ñande wonde goɗɗum minne kadi yimɓe ne keewi wiidema komi puyɗo won noon ko woni am ɗum tan kewmi haalde ɗum noon
hande hamin mbima janggo e ɓawo janggo komin miniraɓe ma komin soldaji ma hamin daari a hokkimin teddugal mo ganduɗa min mbawa ittandema min mbawa jabdemal ngal teddugal ko heddi ko noon so wonano ko sankare baydi hamin mbawno wiide weltima kono dendure naaɓe e kala ko woni ɗo ene woya baydi bojji tintuɗi kadi guilay sukaɓe association des jeunes nan ɗo ɓen kadi ko darinoɓe pour ɓamtude wuuro ngo kadi men foof hay ambulance ko ɓoyani ko président son excellence baydi kam ɗum hokkinoɓe anguilo ambulance ɓe dokki wuuro ngo ɗum ɗon kadi koye baɗe mabɓe yimɓe hewɓe nan ɗo ene kadi ene goya baydi e ɗum ɗon kadi diniyankoɓe ene goya baydi par ce que ziyaraji non ɗo comme no ziyare ceerno hamidou mbaɗa sikki ne garɗa ɗo premièrement fois min nayimo toon en jurdimo toon ɗum ɗon kadi ko ziyara mawɗo mo ganduɗa carrément kadi ko darde mawde o hewnotorade hen to yonti ceerno baro sall nanɗo kañum woni kilifa ɗum ɗo ɗum kadi de passage hamin jarnorma hen min jettininoma pour ya wallumo e document de voyage o heɓino ɗum ɗon amon ɗo kanko hoore makko o wimo omo jarnoma kadi nde ɗonaɓe fof ne jarnoma e ɗum ɗon so ɓenni e kala wonɓe ɗo daha madina gounas kadi ene woya baydi e bojji tintuɗi par ce que kamɓe foof kala hirande ko bisuji o luwanno yentude eko wondanno e jomumen au niveau de ziara toon to daha ko ɗum kadi kanko joguino charge kala ko wonno e nder diwan he kadi kala miskineɓe wonɓe ɗo korka ene daro ha maaya ene woodi won hen so wona maaro makko e sukara makko kañum ko ɗum tan guurata ha korka ha maaya kadi ko ɗum wala kadi ko nande haran mawɗo harani e mawludu kala ko way noon kanko joguino kadi vraiment e kala e hirande miskineɓe diwan o e ndendori foof ɗum ɗon foof ko wiide hande ñalawma hande o wiide kadi yimɓe kadi no waya baydi engar gonɗo to bamol to ɓeero jii ɗum ko bamma baydi mano ɗum son excellence kañum goto e mbuɗu muɗum kadi kala ko wono hande ko wayni ko